oɗon ketto radio dingiral fulɓe. radio dingiral fulɓe kadi hayeɓoɓe dingiral fulɓe tv ko welam e wetare ngolɗo cimtol noon nde wonno kala to ɓiɓɓe fulɓe dettata radio dingiral fulɓe hay dingiral fulɓe tv sottini tan kañumne ma arata hen kañumne gueɗal فيا سندنا ويا مرشدا إلى الله لله مرئقنا فأحمد o saha koye radio dingiral fulɓe gonɗen e dingiral fulɓe tv aɗa wawi min haalen inde e yettode e garangal ma ɗo hannde hol sababu mum alhamdulillahi rabbil alamin ko ñalawma yettirde Allah o gila ñalawma ceerno men ceerno Amadou Tidiane ari e leydi ndi julɓe fraiche men en jaɓɓima ene gonde makko enen ndewde makko Allah en jettiri hen Allah ene ɓeydi wonno Madina Gounass ko ene wayno ko ɗum tan o ɗuufi o hadde e nder France ni ɗum tan woni hen nde wonno ko Allah o wiyata ko Allah nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam habrata min kala o noon mbiɗen ko Chérif Ibrahima yallah ko Chérif to Doon takkida sarama wiyete ko Ousmane Amadou Ndiaye to Doon oɗo ko mawɗo amen wiyete ko Alaji Amad Sarr oɗi ko Kaheji e oɗon calmino kadi ko Alaji Idrissa Ndiaye jeyago Doon ko yettere Allah nde wonno guila ceerno ari e leydi ndi yimɓe fof ene tini hen ɓeydade to banggue imanagal men e to banggue deƴere leydi ndi nde wonno kamɓe ɗum woni mission mabɓe kalɗo ɓe jeehi ɓe jarata ko yo julɓe gon gotum yo julɓe jaggodir yo julɓe jaaro ɗum woni muyani mabɓe ko bamako accinnama ko ɗum to woni ko yahata hen nden noon eɗen ñagonomo yo Allah junnu gurdam makko wadde hen cellal kanko Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu taala anhu e dendagal halifaɓe Cheikh Ahmed Tidiane foof wonɓe ɗo hen nden noon oɗo ñalawma hande ko ñalawma weltare kono oɗo emin jogui kadi to banggal amen minen fraiche naɓe emin cunni hen seeɗa nde wonno ceernande yaaha kono noon ko ɓalli ɗi ceerti kono ruhuji ɗi kañumen gondi momin kartoma noon kono e nder gonɗon kartogol emin jettiroma Allah nde wonno Allah a rokketake fof ɓama fof kono ko addannomin ko emin gandi min keeɓi ɗum min tini ɗum emin duwonomo kanko yo juut balle ɓe jahi rasulullah sa sallam allahuma salli ala rasulullah sa sallam kawko alaji kongel gotal paami hen minen hamin jetta Allah hamin jettano ceerno Tidiane homo Saydou Allah Sarif amen oɗo kalɗo joni Sarif Ibrahima ko Sarif donnajo ko Sarif Mamadou Sarif kanko e biñi ko guila ceerno ari ɓe kofi ko yeeso ceerno soɗo gaari ɓe calminan ɓe ɓuuto ceerno Tidiane ɗum tagi leydi ndi foof ene ɓeydi softede neɗɗo so dañi woni ceerno ma sarifaɓe ko garen kayɓe garata ɓuuto juuɗe men ko sarifaɓe ganduma dolto poɗe muɗum ana jogoto softede Allah jarama ganduma leydi France fof jarama ɓe toddini ceerno ko nanggue wirdu ko min kontannomi Idrissa Ndiaye gandiraɗo Yero Ndiaye ganduma ujunere e temedde ɗiɗo e yimɓe ɗiɗo ɓen goni nanggo wirdu worɓe rewɓe ngala hen rewɓe ganduɗa worɓe nanggo wirdu ujunere e temedde ɗiɗo yimɓe ɗiɗo rewɓe noon ganduɗa ɗum kontaka e kono ko weltare tan kam Allah jarama on jarama e nder leydi France patuɗo toon to leydi Sénégal ɗum noon ko oɗo ñalawma hande 6 lewru mars 2016 gonɗen ɗo ko bowallaɗe diwoje Orly Sud ko ɗo tigui ɓiɓɓe fulɓe gari guila subaka won arɓe ɗo guila 9h ha 14h
nde ceerno yetti noon waktu tisubar yimɓe julde ceerno nde julngu yawti ceerno rokki yimɓe duwaw ɓeɓe fulɓe kadi belti mbi amin ɓe fulɓe cerodiri kono e nder ɗum ɗon so tawi on paami ma on ji tigi e dental ngal nde woni nde ma on coyno laamu ngu ɗeɓinoma jiiɓade seeɗa nde wonno ɓe kewani yide gueɗe baɗe hono ni ɗum waɗi noon en beltanima tan consul men Amadou Diallo e gueɗe badɗe fayida kadi ɗeɓe mbaɗi hen ɗe kono kadi en jetti en jaari musidɗo men guiɗo meɗen ceerno Djalaldine Ba gadduɗo ballal muɗum kerigal e radio Dinguiral Fulɓe ha e Dinguiral Fulɓe TV wadde noon en neldiɓe duwaw kamɓe foof yo Allah jutnu balɗe ɗe moƴƴina battane ɗe yo Allah ɓoynuɓe e jeese men kanko ceerno Amadou Tidiane e ceerno Djalaldine ɓe ɓooye dusude leñol ngol no hannirta ni ko ɗum ɗo tigui nde ɗo jubbande gaddama ɗen hettiyankoɓe radio Dinguiral Fulɓe ha yimɓe Dinguiral Fulɓe TV en mbiɓe tan yalla wajjaji law ɓoran ɗum Adama Boubacara Dia radio Dinguiral Fulɓe ɗum jaarata saha Baba Galle Gassam o e Mantes-la-Jolie konni garino minen tanto Mantes-la-Jolie e toute la France dusde ceerno meɗen ceerno Amadou Tidiane ñalawma noon ko ñalawma moƴƴo ñalawma belɗo fof kawriti ɗo orli ɗo en belti emin ñaaguima duwaw min calminama juuroma min ñaagomo duwaw France fof ñaagomo duwaw nde Allah ɓeyditama yaaji en ɓeyditama kawral ɓeydema yidde ɓeydema kadi enoma wonde tijaniyankoɓe juutɓe moƴƴuɓe tijaniyankoɓe min ko jiɗɗa ñaago allahu ko kulɗa molo allahu ko mbasɗa jabru allahu ko dañƴa hamdulillahi musidɗam dartu gondiɗo dañago gante jaadiɗo nasuruma go fetiniɗo adarore dina lillahi Musuruma gopi walli ma sahali gogatinima sawalli gopi halkima awo fi rutto fillahi musidam gong do yirgonga jida gong dindo jom gonga mo woni fof jebe mum gonga ala jebi do lillahi Tiba Allah wani goto jeyal mum burdo wani goto leñol mum ceerno wani goto ilawol mum anillahi jida gong dinbe fof panda do jida gonga hen ganda ne wa faham yimbe fof ceerna cuba hen yibbe lillahi mo jiida hen rey puural dala gonda e jom peewal sehilma hande jom puural ko gañoma jango fillahi musidɗam ɓesmuma jangin so debbo e gorko fof andin umuru diina fof tindin mo yeeɓinim sa fillahi mo tinni faggori Allah korokka o firlitiri Allah o nafqi miskinon Allah o yatanin safillahi mo tinni andini Allah so andi golliri Allah o golli gonga sabi Allah o yatanin safillahi Motimi lamdori Allah safani gonga sabi Allah wa hali gonga sabi Allah wa yatanim sabillahi motimi ardori Allah so yata kini ceerno arɗo machallah ko dimanche fof won kala min dawani min jahata min weltani feewi min ñaagui Allah yaata o duwa ko fof Allah jaabi mi tene kanko so yalwat jani en calmini dendagal bandiraɓe Sénégal naaɓe e Mauritanie naaɓe fof allahuma salli ala sayyidina Muhammad so gandal dokkeɗamijo
so daraja laamu jeyñaajo so bewkal bewnuma yeejo to puɗɗal ma min allahi ko toɓɓel nafde ngel ranga waɗaji kalto nder ranga kusel wayi laama nder ranga tagaru han min allahi a yalte ranga foyloldu a wawa hunde fappaldu a anda hunde hurkaldu ko nan jaafow ko lillahi a muyne endu yummaɗa a mawde kumpa ba maɗa nde dañƴa sembe sago maɗa jamireɗa ɗaatullahi e nder hen ciftora yeeso ko guije en gardima yeeso min e bama jeehi yeeso a dañata sade fillahi a wonti sawdu ndefinindu a surde comcinu ɓandu ko maygol jiiba boni hendu nde laje men timmi fillahi adal men tesko fewani to wattan jiiba urani ko gonɗen hande faɗɗani sina hen ɗaatullahi musidɗam waɗɗo homtoru ndu funti hewɓe bonnoru mo rewi tuujoji adunaru to dargal nin safillahi mo ɗofti allah wemani mo yinma ɓurɗo ɗayani mo lundi fuuri fewani boni yakare fillahi mo walla ardina galle so fewi bolle kane balle o yamiri ɓesguɗen golle dañi yakare fillahi mo walla sembiniri puural o ƴeewi jeyde ga peewal o dunni ɓesgu ga gandal boni yakare fillahi so peewal foccorew allah ko yamirare wurɗum allah ko haɗano ɗalduɗum allah naña yakare fillahi yo en ndew sunna ɓurnaɗo yo en gon yiɓɓe jarlaɗo to dargal fedde tefnaɗo dañento rahmatullahi yo en gon yiɓɓe tijjani nañiɓe wirdu tijjani to dargal zumra tijjani dañento rahmatullahi yo joomen juule ɓurnaɗo o hisnaye aalu jettaɗo bihaqil qadiri jurmaɗo fa kull alhamdulillahi mi yetti muftihil baba liman sha iftahil baba li hamme baba qattaba e dental julɓe lillahi yo en ndew allah lillahi yo en gon awliyallahi jeyaɓe hadaratullahi nañiɓe daatullahi allahumma salli ala sayyidina khayran maɗen tarbiyayneɗi pittali men waɗen lesmu rabbi ɓe murɗe gunas mufidul muridi mouhammadou sahidu asadu masudu محمد من كذا شيخ تجاني يقدر كفاس يكدي أثر من gañaɗo so salminama juurama koye Dinguiral Fulɓe TV gonɗa arduma ko waynirde e ceerno no jiirɗa oɗo ñalawma hande oɗo ñalawma hande so dia ko ñalawma ɓurɗo
kadi mawde ñalawmaji meɗen tawno yiɗenta gongal ɗo ngal woni gonga e ko wona gonga wona ko ɗo ko gonga woni ɗo a yi lafaji woni ɗo temedere waare si a yi ne rewe waare wotere wonko wonkoɗe wonko fayde ɗaɓɓata e waare jagoɗen Allah tan ko en ñaguima Allah ene laaɗo Allah yo Allah ñimmu ɗum ɗo ɓoyne kadi ceerno radio Amadou Tidiane Ba ɓoyne ɗum deeje men waɗa duwaw kadi e kaɓirɗe jogiɗen radio ji men yo Allah ɓamɗi wa barke Allah e laaɗo ɗum vraiment ñalawma o hande ko ñalawma mawɗo e nder ñalawmaji e nder leydi France a yi julɗen ɗo julɗen ko e nder ayde port wiya ayde port orni ɗo julɗe ɗum vraiment ene waɗi ko fayida mawɗum ɓuri woni donc noon yo Allah ɓeydani ko fuɗi eko takki wona gotum ɗum noon min mbaɗi hen duwaw kadi yo Allah ɓeydu dingiral fulɓe koyɗe ɗe yaɓɓat ɗe yo Allah ɓam ya barke Allah e laaɗo assalamu aleykum rahmatullahi taala wa barakatuh jarama sow o kay sona weltare e weytare min ñaguima Allah subhanahu wa taala yo Allah wat ceerno yo Allah wat janƴe waɗa mo dow jaam yettinamo dow jaam e celle o mbaɗano programme noon par ce que ɗo joni mi anda o kalata ɗo joni voilà min calmini min juurima tout inde yettoɗo mboɗo wiye ceerno hamme mboɗo yette li hamme li yettaka soon wona lomto hohum no sharɗiji mum no seren ɓe lomtiɓe ɓuure gunas فيا سندنا ويا مرشدا إلى الله لله مرئقنا فأحمدنا ومحمدنا سميا سبابة مرئقنا نجا من سبي برد بندنلا نبي لم تلم تيتا مرئقنا يتجاني رقابر الأولياء سبا لم تلم تيتا مرئقنا ولندي دليل جو آخرين منهم دفعني تمور إغونا لما يلحقوا ينفع أصحابهم تصدقين أنتن على التباس فرأيكم قطايا اللجين فهمت لدن يكوتا إغور إغونا وإبي أعلم أصباهم واعتصموا بحبل من الله جمهور أفاس يعني أولا يد شارا كأمور كاري خباس سكرنا يبيد المبدعم والوجنة جانية الجباس على برأمون تسير بفوق أكيد فأمور الطالبات دنجنا برهم الطالبات Madina Gounass oɗo wonti e dadam no Ibrahima Sy Amadou Tidiane Thiam min ɗo komin madinaɓe weltare nde ko miɗen belti no feewi min jaɓɓima ceerno e oɗo nokku min gari kadi min dusima e oɗo nokku minen ñaago Allah yo ɓooy yaade mo ara o tawa min ɗo minen e julɓe fof min beltima raɓɓiɗinade tan mbiɗa wawi tottude dedam Ibrahima Sy so wonko jogui komo haala o haala hen radio dinguinal fulɓe min beltima assalamu aleykum caggal salminade e julɓe sona weltare ha yetti weltare gondamɓe mbawi haalde ceerno noon ko Allah waɗan yo juutan en yallah junnu nguurdam makko moƴƴina battere makko enenne yallah hokku en timmode nde yallah hokku en tabitinde ko jiɗɗen ko ya horma Allah ne salli ala Muhammad min calmini min juutarama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh eyyi min musidɗo moon saabu Allah almutin moon mbiɗe ɗo joom min garno hannde koye ñalawma amen ɓurɗo mawnude e ñalawmaji e dusde ceerno amen ceerno Ahmad Tidiane ibnu ceerno Ahmad Alhaji Mouhammad Saydou Ba yo weli Allah wone makko min arnoɓe hannde e aéroport dusdemo dendagal noon dente leydi France ɗe fof hannde ngari ɗo henne dusdemo yimɓe goo fof kadi beltima yimɓe ɓe fof kadi o duwanima ɗumen yimɓe fof kadi heeɓi duwaw kadi Allah jaabima duwaw makko yimɓe fof kadi ene gandi ceerno Ahmad Tidiane Ba ko jabanaɗo duwaw
neɗɗo janginiiɗo ko neɗɗo julɗo ko neɗɗo sunniyanke ko neɗɗo tijaniyanke kadi so wayi noon kadi hawani haade ton ko ceerno Alaji Mamadou Saydou koye wadde hawata yimɓe ɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. sikki min inde e toon min hen ko Abdoul Diop jeyam koto Diaba kono nehimi koto Boyna Ceerno Amadou Boyna. Assalamu aleykum. وصلى الإله على أحمد ويرضى أن أحمد لنا نفاس اللهم صل على سيدنا الحمد لله كنيدانيا go Allahu ka kulda molo Allahu kamada jabru Allahu kananja alhamdulillah musidam dartu gondido danya go ngante jadido nasuma obiti ko nyalaw mo Ceerno yimmin do hande farasi o taw jam radio dingiral fulbe inde yettot mino ko Modou Kane bide jaami ko Boggil Sénégal oɗo ko gondi ngoro ladde jeeya hedde wiide fel ladde mara ko abou limbede ko lili hala yettot ɗuwal susa ha wiide Boumyel région Matam ladde sefare no jirɗa ñalawm hande o arde wayde Youssou Ceerno belema ngadi way inde Ceerno juurdirde mum assalamu aleykum. ɓurɗo woni goto leñol mum ceerno woni goto e lawol mum anillahi jiɗa ko yimɓe fof calminima jettima min juurimama e nder inde pulago foof e nder inde kadi darde maɗa e radio dingiral fulɓe min mbiyeteno ko Saydou Siley jettiren aussi kono ceɗɗo Koliyaji jami koto wiyete Bourigi Koliyaji oɗo wiyete ko Yero Ba Jaako Koccar Mamadou Ceerno Alaji Mamadou Saydou oɗo wiyete ko Ceerno Demba Dembele kala e amen mo ganduɗa mo kurus mum hanga ko kanko safrata min kanko woni docteur kurusaji tijaniyankoɓe addunomin ɗo hannde koko addi aduna o ko fof sen jiiɗi mbiyan e nder France fof ala en hannde keddi mo arani ɗo henne e nder ayde korde par ce que hayɓe garani ɓe ko arde par ce que sa yi neɗɗo arani tan hannde ko gantu tiiɗo haaɗi ɗum arde ko wayno dawol walla sellani walla pour woɗɗude to ummoto kono haymo arani ɗo fitandu ɗum ko ari ɗo hannde wannoon hannde e nder fulɓe e nder diine l'islam mi wiya ha hono Ceerno Tidiane ala hen kono hono makko weeɓani hen hono makko kam hannde eko wurani en e fulɓe daraniɓe diine l'islam kono makko weeɓani hen e yaɓɓude e felo bammakko Seydi Alhaji Mahamadou Saydou radiallahu taala anhu ko mbiyeten tan ko kanko Ceerno Tidiane o yo Allah junnu gurdam makko wadda hen cellal o ɓooya ardade en e diine he o ɓooya ɗowde en hen keeden caggal makko enenne Allah hokka en sembe no ndewruɗen e ko tindinta en e diine he ko beele eɗen nafta e Ceerno Dia ɗacca hakke mi wona haaliyanke no feewi kono noon a jarama mawɗo ba eyi bisimillah assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ko adi fof mi salminima mi ñaago Allah mi ñaagoroma hunu ko rasul sallallahu alaihi wasallam yalla junu balɗe ma cuhne yo Allah hokke battane moƴƴi hokka julɗo fof yo Allah hokke diine jaam aɗa hokka julɗo fof yo Allah hokke no tinnoriɗa to gonɗa ɗo yo Allah hokku on onon fof wonɓe ɗo e goraɗo no tinnori ɗon to gonɗon ɗo e dewal Allah e haalde ko ganduɗa oɗon daña hen baraji e ya barke Allah en laɗo barke Cheikh Ahmad Tidiane e barke Alaji Mouhamadou Saydou radiallahu taala anhu eyi mo gurmi e barke Allah en laɗo e barke muɗum o min Yero Ba jami ko Koccar mi Amadou Alaji Mouhamadou Saydou ɗi hokkiɓe wirdu haala nemi ko woppete e ko nanguete ko hen gonmin alhamdulillah ma e yitirɗe ma mi salmini on fof assalamu aleykum wa rahmatullahi taala mawɗo Dembel an woni gonƴo kuusaji wala haali yekkere feewi ko weltare tan mo yalla juulɗo baɗɗam en battane ma saabu ngoɗo radio mo yaaji yimɓe hettomo ñande fof ɗi hetto hen katat leñol en ɗi hetto hen dal yimɓe fof dani hay katat leñol en gaddu ɗum feewi ko damɓe mbiyete Amadou Bane ɓe fof ɓe andi men yalla juulɗo balɗe mam ɗi battane ma hande addi en ɗo ko hawo ko wembide Ceerno Tidiane hoto leydi meɗen addi en ko duuside aw l'islam ceerno l'islam ceerno Tidiane sa buusima l'islam buusina bande a fof ɓanndi men ɗo hannde eyi jafuɗa noon kaalon jarama jarama
tefnaɗo dañen to rahmatullahi yo en gon yitɓe tijjani